eɗen jogii ɗo en tural ɓale samba ñande nasande nogas calti ujun ɗiɗi nogas joyi tolno ɗiɗi winnani nogas e ɗiɗi e gollal ay ndeɗo winnade gila hanki ni fonno arti tablam bil hanki ko tato tan ñande tan ɓeyɗe jiɗɗen wadde ne gollal woni baɗal wadde diidol ngol ɗo guurgol seede hollata en ko gollal walla ngol jangat diidol ngol jangat ko walla eɗen keewi ɗum yiide gollal walla baɗal ɗum firti ewa eɗen jogii nder heen gollal eɗen jangi heen toɓɓe eɗen jangi heen toɓɓere nde ɗo dosgal eɗen jangi heen toɓɓe ɗeɗo haa hannde jeesɗe golle eɗen jangi heen toɓɓere wonde woni sifaaji golle e batten heen hakkille kala heen geɗe ɗen himmi kala heen toɓɓere ko hunde jojjude ati fof ngaren e nde ɗo toɓɓere mi suwa hokkude hen yeruji ni eɗen jogii ɗo en dosgal gollal ko kala ko neɗɗo walla kullel ma hunde waɗi ma waɗat firti yama neɗɗo woni koye waddi nden hunde o suwa gasnude omon waɗa ɗum hono Amadou nani ñaama ayi omon waɗa ɗum e walla o waɗi ɗum ha gasi yeru Amadou ñaami eɗen gandi enen fof ko baɗɗo ñamde ha fari hankadi kono mon ñaam ko heen o woni wadde ɗum waɗi ko neɗɗo waɗi ma waɗata joni noon en wawi waso wonde neɗɗo kadi won kullel ina wawi wonde ñaam kadi kañum e walla wasa ñamde jafɗon walla ñaama gasna walla wasa gasnude ñamde wona heen ɗum kadi woni waɗi ma waɗat hunde kadi ko noon hunde ne wawi wadde eyo hay sinno kam wawa ñamde ɗum wawi wadde yeru lekki ina wawi yande lekki ina wawi yande wiye lekki hiyani ɗon lekki waɗi yande nde ewa walla neɗɗo wirto lekki yi ene wuuri aki wuuri tan wi akimi yana ayi ki suwa yanni kono akimi yana ayi akin ndaara yande walla woni koye yande ɗon kadi lekki suwa gasnude yande taw suwa yande kono ko heen woni ɗum fof wadde ko waɗi ma waɗata mi wawa waso wonde kadi ni neɗɗo walla kulle walla hunde en kaali ñande hen hunde kewal mum woni kuuje en jogii teddungal hono neɗɗo jogirini teddungal neɗɗo joni Allah hokkete ko baadi neɗɗo no jofroto ni walla toɓɓerte ni ayi jurmodeero o jurmotooɗo o ayi ceniiɗo o wadde oɗo jo eɗen gandi ko neɗɗo keeɗen wiide noon wadde ko Allah ɓuri teddude neɗɗo Allah woni teddune neɗɗo o kañum ene wayi noon ewa geɗe goɗɗe kadi eɗen mbi ɗum o kadi hay sinno wona noon wayi e ko noon kadi kuuje ɗe geɗe keewɗe e bange celluka pulaar ɗemgal ngal to wiyama kuuje en anda ko hunde ni ewa ma wood biɗi lekki walla nokku wona hunde e kono noon ko celluka arti noon tan kam wasa yaññade en kaali ɗum ñande hen wasa wiide jinni en malayika en seyɗani en woni wiide puɗol en koode en tan en haala tan ewa kono noon so wiyama kuuje tan foof natani hen terɗe en so mbi ɓernde ɗi e guiti eɗen gandi ɗum ɗo jogo terɗe wona hunde ko terɗe kono noon foof ene wawi nattude toon e nder celluka ga joni noon wadde en paami tan ko neɗɗo kala ko neɗɗo walla kullel walla hunde waɗi ma waɗat honno mbirɗen ni indi ko helmere annore en holno neɗɗo walla kullel ma hunde wiite to ko wiite ga noon waɗi ma waɗata ene seeɗi seeɗa yo caggal ɗum batten faadude ɗum eɗen jogii yeru gollal ayi windude eɗen gandi windude neɗɗo ene wawi ɗum wadde neɗɗo ene wawi ɗum wadde ewa wonde e wadde ɗum walla to waɗi omon winda o windi to o pari ga suwa omon ñaam o ñaami ay to omon waɗa ga o pari wadde kon kam fof ko gollal yaha yanani e o yananimo aysin en jowan nanne o yahani kaari o yanani kaari ewa ɗum fof ko golle joni noon golle kañum en jogii ko wiyete ko jees eyo jees golle wadde gollal en jogii jees ɗiɗi goo yeeso wiyeten muumo woni gollal muumal so nani yeeso muumo tan yeeso gollal wiye yeeso muumo paamen gollal muumal toɗɗa ɗum holko woni gollal muumal yeru mum nen ɗon andude wiyeede dañje ayni woodi yeeso wongo wiyete kañum ko yeeso firndetango eyi yeeso firndetango woni gollal firndetangal en jogii yeruji ɗiɗi
ngam ɓeyden famde ndi ɓamtaade wiya gollal mumal ɓamtima wiya gollal pirlitangal ndaaren no moƴƴi kelmi ɗeɗo ɗiɗi keɗɗen no moƴƴi ɓamtaade ɓamtima ɓam ay dilɗe ko gotum ɗo fuɗɗo son testima kelɗiɗɗe fof ɓam ta rewi hen ta rewi hen heddo ɗoɗe puɗɗi settude bangi masalde dewɗe hen de ay ɓam ta a rewe tawo to noon ɓam ti i rewe aw to hijjan sattinde ko ɓamtaade ga noon hijjan satti ma ɓamtima holko tesɗen de oɗo en ji en jooɗi gollal tan mbiyete ngal ɗon gollal mumal kasi e bangi pulaar fuutotoro o no diide so mbi fuutotoro en kaali Mauritanie fof en kaali Sénégal fof en kaali bangi e Mali o wadde ɓen kañumen sen kaal pulaar mumen kal gollal sakkitto ko de wala tan mbiyen ni woni sellen ko no mbiyata ni kal gollal pulaar jofirta ko de ɗum waɗi les ɗon e wayi tesku wi en tesku maande gollal mumal ko de maande wonno ɗen gandi woni maande e hunde neɗɗo waɗa ɗum ngam teskade ko jalorgal tan walla hunde teskinde woni ɗon wadde maande in ɗon hunde ko teskinat en nen ɗon jalorgal nen ɗon hollit en de o oɗon jogui yeruji oɗon mbawi hokkude yeruji goɗɗi so jogui galle janggude ay yankinade hanguede e ko nandi hen de ɗon noon so tawi deewo ini sa itti deewo tan gollal ngal mbaɗa jogade fof sa jogui gollal ngal mbaɗa jogade a itti de o ina heewi wonde hankkadi a firliti gollal ngal hankkadi sa itti de o tan gollal ngal wutti gollal firlitangal natti won gollal mumal yewi joni ɓamtade e jitti de o holko heddo ɓamta ay ko min ɓamta ay gandi natti wonde gollal mumal hankkadi yeruji gonɗi lesɗi jangude sa itti deewo jangu ka jamiɗo neɗɗo e jangu hankkadi natti wonde gollal mumal yankinaji it yankina ay hanguede sa itti deewo tan hankkadi a watti ɗum gollal firlitangal waddi holko seerno gollal firlitangal e gollal mumal ngal e waɗi de gollal firlitangal deewo iwata so iwi noon kala ko wawi arde hankkadi wodi firlitangal saha won at won ñamata saha won i hon ñaami saha won iwima hono lootima saha won ama hono lootama kono wawi hen ɓeydade hen fof so deewo iwi tan a woni gollal firlitangal ɗum waɗi mbiɓe heftinde sanne caggal ɗum en jogui ko wiyete ko sifaji golle gollal e jogui sifaji woni mbadiji tati eyyi ɗum en himmi kadi mattinen hakkille so ɗum ala tan ma woodi biide e ɗum ɗo kadi neɗɗo waɗani ɗum so tawi woni gollal kala ko neɗɗo walla kullel ma hunde waɗi ma waɗata ɗum dosgal wi en kono ma wood ko neɗɗo wawa wadde ayi wawa wadde ɗon noon nattat ko sifaji golle en gaddi ɗin sifaji ɗi neɗɗo wawa wadde ɗin noon firti ko sifaji ɗiɗo tati hen gollal wonata gollal yama gollal en woodi an aɗa wawi ɗum wadde walla gollal en woodi a wawa ɗum wadde kono aɗa wawi ɗum wonde gollal en woodi a wawa ɗum wadde a wawa ɗum wonde kono aɗa wawi ɗum sifade aɗa wawi waade noon dagani gollal baɗal dal woni gollal ngal neɗɗo walla kullel ma hunde wawi wadde eɗen gandi wawi ɗum wadde yeru Amadou nani am eɗen gandi amde ene wawi neɗɗo ene wawi ɗum wadde ay so mbi darodi nani songa lella eɗen gandi darodi ene wawi wadde wonke wadde songude nde ɗon wadde golle baɗe noon ɗe wiite ko golle baɗe golle ɗe neɗɗo wawi wadde walla ɗe kulle wawi wadde walla ɗe hunde wawi wadde hunde kadi ɗe wawi wadde lekki yani en mbi won lekki yani lekki ko waɗi ɗon yande nde ayi joni noon en waɗi golle goɗɗe en gooti ɗen a wawa ɗum wadde kono aɗa wawi ɗum sifade yeru ɗiɗo gollal sifa joni gollal ngal neɗɗo walla kullel ma hunde wawi sifade mbaɗɗe hakkullaji firti ko sifade e ndinɗo mbaadi kañum woni waade yeru tan o ñanti haw yooɗi eɗen gandi so mbi yooɗi ñanti haw yooɗi ko sifa makko hankkadi gollal sifa o sifrima joɗdam ayi ɗon o waɗani yodde nde ala o waɗi ko sifa o woni e makko wadde ko o haalte ɗo ko mbaka makko walla mbiyen mbaadi makko to bangi no wasini hankkadi e gollal gongal ene woodi
ngal woni gonka hono ɗo gollal gonka gollal ngal neɗɗo wal kullel ma huuɗi waawi wonde eɗen nganndi so ndokki oɗo yeru ɓanndu ndu welaani hannde firti ko sottaani hannde welaani ɗoon ay wona woninde o waawi wadde ala ko huunde nde o wonti wona kadi huunde nde o sifiri kadi ko huunde nde o wonti ko gonka makko woni noon e so ƴeewi jooni sellaani en sellude ay ko softude aamde ɗeɗo geɗe jooni ko neɗɗo wawi ɗum ko wonde gonka mum wayi noon ayo gonka ma hannde wela jannga metta hannde cofta jannga ngaama ɗum noon jooni ko gonkaji woni ɗon ko hunde mbaɗa wonde jooni noon battin hakkille ayi ne waɗi ko mbaɗɗen ɗon kurɗen ɗon ene waɗi ko kurɗen ɗon mbaɗɗen heen teskuya bel mbawon teskade en mbaɗi ɗum kowal en ɓurna ko wayno gooho coyɗide seeɗa ɗum ɗo ko mbele mbatten hakkille ɗeɗo golle wadde ɓe waade e wonde ɗum ɗo ma walla en e seerlude sifaji golle ɗe sen mbirtim gollal sattiri en anim e donki andude bel ko gollal baɗal woni ɗo walla gollal sifa walla ko gollal gonka e namdot koye meɗen ayi Amadou nani am neɗɗo so ari ay foti namdade holko Amadou waɗata ay wona ke holko Amadou wondi so tawi wondi ɗon fit ko kaaɗi noddi bele ko Amadou ko kaaɗi woni noon namɗa ko gollal gongal biinegal kaaɗi kono ɗon ɗo jiiɗam ɗon ama o wonke waddi gollal amde waddi ɓurni bele ko wiide o woni kay amde o woni kay amde holko waɗata o waɗata ko amde ayi to noon holno wayi ay omo yooɗi ay wadde ko waadi kadi mo sifa joɗɗo to on holko wondi ay o welani ɓanndu welani jafɗon ko ɗo wona neɗɗo ko ɓanndu holko no wondi ndu welani sini ko neɗɗo holko wonde o softani ay ɗeɗo baɗe woni ɗeɗo golle waade ma walla ene yiitude sifa gollal sifa wadde ma walla ene yiitude sifa gollal baɗal wonde ma walla ene yiitude sifa gollal gonka ɗeɗo baɗe tati way kon coftiɗi ballo en yiitude ɗum battine en majji hakkille no feewi ko ɗo windande meɗen haaɗi so tawi eɗen jogui hen lamde bisimilla meɗen so tawi ngala en dawata ñande fande inchallah ewa ko noon kadi tefanamo ko décherche woni ɗo ko 1% woni hen so tawi mi artiyani e namde tan pamiren noon e ma woɓɓe école joni kadi e beele mbawen gollade han kadi inchallah adi sago kursnen golle